ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to murto takkusana yoni to murtogal to beelila urguel to ɓoggue to cenela sakoɓe to Sinthiane Sinthiou dañɓe to beeli cowi to Diaba liduɓe to halwara to Sinthiane ceerno Mamoudou to ɗayfa to jeeri ƴugga to jomandu ko to Dara halayɓe ko on takkusan juuɗa ha to galle ceerno Mamoudou waddude cité asegna yombel Dakar ha to Dudala Harmayni Sharifayni ngal ceerno Amadou Dia to Almadiya ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Sénégal accident musɗo waɗi to nokku biteɗo Makka Baragui ene tawe nder falde Louga waɗi neɗɗo goto basɗo hen fittade mum no gasinayo mbarmi hen e nder barmuɓe hen sappo e goho ne tampi sanne to leydi Mauritanie Amadou Tijani Thiam kañum woni ministre des mines et de l'industrie ene tawe to Dakar tawtoriyede nayi mo noon ko tawtoriyede forum économique hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal omo yaade sete timmuɗo to leydi Mali ma en kaali udditgol école aji tijjanoɗe kay ñande goho lewru octobre diftinama ha nayyi lewru novembre saabu kay école aji kewɗi eɗo saaha joni tawene lumbo e ndiyam kedde Afrique ko Alassane Oumar Mbocco habruji men jolam jaɓeri ma en jaa ha to leydi Liban to leydi Nepal to dowlaci tettude Amérique bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi mo adodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadinɗo ɓalawal e danawal kala omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade e rewɓe dartoɗaɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto ne safra fodde sappo e tati rafi fannu ɗiɗaɓo o ne safra fodde sappo e jeenayyi rafi fannu tataɓo o waddete koye gawri samme walla gawri suuna ene safra fodde temedde rafi ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen wonduruɓe e rafiji gorago usraɓe gorago yawɓe yitede koye mumen e jippiɓe e leece kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda a ƴetta ɗum joni joni moosa nofuru e nofuru ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu ko malaɗo woni so yannama ka miskino safruma ha mbiya wen taw hay mbuuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nenema dokkatamo o haala ko woni e nder ɓerde ma ha mbiya yoni listihar leydi Mauritanie ko ujunere uguya so tawi ko leydi Sénégal e leyɗele ñamoje franc CFA kala listihar waɗitte ko 2000 woni temedde nayyi franc CFA ceerno Djiby Sy ne jogui numéro web ko numéro orange money waɗande yiɗɓe waɗanede listihar mbatta ko 00 221 78 128 35 98 so tawi ko yiɗɓe jokkodirde e ceerno Djiby Sy to banggue WhatsApp appel makko téléphone makko ko téléphone numéro leydi Mauritanie WhatsApp makko mbatta ko 00 222 47 80 84 ceerno Djiby Sy base mum to ka hayɗi ne golla hano hannirta ni base makko kadi to Nouakchott to leegal ne tekka ene golla hano hannirta ni tawe ɗon miñi kono wiye ceerno Alassane Sy ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy kala leydi mbawɗa wonde e kala continent mbawɗa wonde so tawi on pamodiri leɗɗe ma no yettadema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula pewnaɗe bawɗe neldede kala nokku ko ɓeydoje arsigaji pirtoji dabruji ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kileneɓe mum ewɗo saaha mo kaleten omo tawe toon to Hammadi Hunare galle ceerno Samba Madani Talla ceerno Samba Madani Talla legal makko ne tawe galle makko ne tawe to legal kanko woni chef de quartier legal bitegal jiingue waɗɗani wiyendu wiyeteno ya Allah ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu ceerno Djiby Sy ko malaɗo woni mbadden dando faade makko
Dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall e gardogola Ceerno Makki Muntaga Tall kame Ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall. Dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall ko dara guddiɗo demuɗi muma ha yaaji ene udditani sukaɓe worɓe kame rewɓe kala janggoɓe Qur'anil Karim ne wonde français kame anglais et informatique kala. Dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall suka mo duuɓi tokosi jeegom jeeɗiɗi ha fayenma duuɓi 15 oɗo suka kay sowona tengal ɗo hene duɗala e ballal jomiraɗo ma o rendin deftarla nde e dow hoore makko omo nawdi hen ɗemgal français taw koye jangguin programme gouvernement mo leydi Sénégal. Dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall ene udditi demuɗi muma gila jeetati lewru août wonande ɓen jinnaɓe wonɓe nder leydi Sénégal hay bowal leydi ndi kala yiɗɓe windide ɓiɓɓe mumen on mbiyama bisimilla moɗon. Dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall hitande hikkande ɓen sappo kala wannoɓe guel kawguel mbawi dañde kawguel mumen e ballal jomiraɗo so tawi noon ko dara rewɓe o tawete koto Sicap Liberté 3 villa 17 78 so tawi noon ko dara sukaɓe worɓe o tawete koto Kermassar cité Doubaya Almadi 2 ene tawe e nder Dakar sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe Dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall woto woɗɗo. so tawi ko tongoɗe Dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall mbatta ko 00 221 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 254 33 55 musidɓe tedduɓe Dara moderne de l'excellence Alhaji Seydou Nourou Tall e dow moɗon. neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaadoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu mum joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah. gorel te ko haako moƴƴo iwru koto koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa. gorel te ko haako moƴƴo iwru koto koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. sa yiiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala. so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badala Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambie jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64
43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma. Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e altine capanɗe tati lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habaruji mon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo mon silmona haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba eɗen ñaago yafuya noon bandiraɓe kirgol habaruji ɗi wona e saago men saabu kay ko ɗiɗo waktuji jipputoɗen ko nden noon mbawaten arde e habaruji men e ɗemgal pulara ko to leydi Sénégal pudorɗen to leydi Sénégal wuuro witengo Loffe ko wuuro tawetengo e nder département mo Koumpentoum région de Tamba ko tana Moussa noon waɗi toon ko debbo goto jaranno e duuɓi nogas biyetenoɗo Awa Diallo e ɓinguel makko jarowel hitande wotere ko kañumen tigui tawa e nder woyndu ndu noon ko woyndu lugguinde no fewi sago luggende mayru ene qime ha capanɗe jeeɗiɗi métre ɓe tawa noon koɓe jani nder woyndu to e ɓe gondani e wonkiji mabɓe ko ñande aset noon sanga 22 heures woni 10 heures jamma ko nen tigui ɓe jiita anda ko taw noon so tawi ko accident ɓe tinani tan ɓe jani toon walla so tawi koɓe wartiɓe walla so tawi koɓe waraɓe suwa tawa andede enquête noon udditama hen ko koninkoɓe faabu noon ɓe capanɗe jeegom e goho compagnie tawateɓe to Koumpentoum ko kañumen ƴeŋtini goskiji ɗiɗi kala e nder nduɗon woyndu tawi koye wonde ballal gendarmerie nationale ko leydi Sénégal ha joni keɗoɗen alata hankino gas jeenayi lewru septembre ko député Sénégal najo biyeteɗo Guy Marius Sagna gonnoɗo e jonde mum hakkude mum e wiyeteɓe DMP e responsable mum e militant ji ngal ɗon catara biyetegal DMP tawi o arno noon koye bismago sehila makko député biyeteɗo Kafuyi Adjamago koye bismag mum Johnson to Lomé koye gon bismago o arno noon ko toon tigui to Lomé lamorgo leydi Togo ko toon tigui e nder jonɗo jooɗino ɓe tinani ɓe matani ha yimɓe naati e nder salto ɓe gonno ɗo heddine beddo siège uji ɓe jiime makko noon ɓe piimo ha waalo suttimo kanko Guillaume Sagna noon caggal ɗon kay ko ɗon o ronda o nawa tigui to clinique e oɗo saaha joni mo tawe e juuɗe safroɓe ko taƴodirɗe e yimɓe no hewɓe noon taƴodiri mumen to banggue ɓoggol téléphone saabu kay e oɗo saaha mo tawe safruji taw ko safruji tiɗino fewi ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen bebbeyel gorel guel wondani e wonki mum kañum tigui tawa subaka altine hande o ine sooma e mbuusa ene wedda sara juma mawka ka Dakar enquête udditama hen noon beele ne ande kay hol baɗɗo ngal ɗon baɗal ko commissariat de police noon ɓe Rufisque ko kamɓe kalfina oɗon enquête ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Khadima Ba kañum woni patron société biteɗo Lokko Africa kanko noon kanko directeur général Korisa Banque hono Ibrahima Mar Fala ɓe nawnoma yesso procureur de la République auprès du tribunal de Dakar ɓe darima yesso procureur ɗon ko ɓe dardi yesso procureur ɗon koko fati alhaali kay temedde ɗiɗi e sappo e joyi milliard taw ko franc CFA lokka Afrique tuma tawi koko fati administration douanière takki Khadima Ba no kay tawi kay koko fati e défi ko mbiyata réglementation de change ɓe mbaɗama defere noon e on fannu koto Louga paalen accident lawol waɗi subaka hande law sanga 6 heures subaka to nokko biteɗo Makka Bragueye noon ko kilométre uji seeɗa tan hakkude mum e
wuro Lugango waɗi noon neɗɗo goto wasi hen fittande mum nogas nayi woɓɓe mbarmi hen e nder nogas nayi barmuɓe hen sappo e goho ene tampi sanne accident o noon ko bus umminoɗo umorinoɗo nokko biten Palla ko kañum tigui felmi plateau camion garnoɗo sara e dow lawol he ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Barthélémy Dias kañum woni maire de Dakar ko kañum kadi woni waɗaɗo tête de liste coalition biteɗo Sam Sakassi woni tigui sauvé le Sénégal on coalition noon ene rendini landaji kewɗi ko wayno taxa Sénégal ko Khalifa Sall ene rendini kadi landa wiyete ka PRP ka Déthié Fall wondude e landa wiyete ka les serviteurs kan ardi ɗum ko jaydiyanke biteɗo Pape Djibril Diallo wondude e landa RAC kan landa ardi ɗum ko Anta Babacar Ngam wondude e landa wiyete Guène Sabopa kan ardi ɗum ko Bougane Gueye wondude e landa Pire ardi ɗum ko Serigne Moustapha Sy ko ɗeɗo landaji kala ndenti woni ngal ɗo catal kay bitegal Samsa Kassim walla mbiyen sauvé le Sénégal kamɓe kala noon ɓe ndenti ɓe gembi kay on Barthélémy Dias maire de Dakar o waɗama tigui tedde liste mabɓe ɓe cuwi noon Barthélémy Dias mbiɗen ɓe mbaɗi ɗum tidde liste coalition mabɓe o ene jeeya kay e idiɓe kay walla ene jeeya heɓɓe fartange kañumen joƴƴinde kay liste uji men ko addi kay délai ene udde saabu kay ko capanɗe nayyi e jeenayyi fonno wonde kay taw ko landaji kono teskama ko sappo e jeenayyi tan ko kañumen keeɓi fartange kay déposé o ɗiɗon ɗereji men taw kay koye délai biyaɗo ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen tobor ko wuuro tawetego kilométre uji seeɗa hakkude mum e Ziguinchor toonne ko accident waɗi toon on accident ɗo waɗi ko guila aset ɓennuɗo no gas jeetati lewru septembre ko yimɓe tati noon wonnoɓe e oto mumen waɗi accident ko goto noon desɗo ene ɗacci cuddide mum o ƴetti tigui sehil makko debbo woni suka makko walla mbiyen maygal makko wondude sehil mum debbo kamɓe tata kala noon ɓe ummi toon to Ziguinchor ɓe jinno noon ko yaade toon to Gambie waɗi toon foftere mabɓe walla tigui waɗi toon weekend mabɓe e weltoyade toon ko toon tigui on ɓen noon oto mumen waɗi accident to wuuro wittego Tobor sarat tigui kilométre seeɗa hakkude mum e Ziguinchor ko kanko gorko kanko dognanno oto o noon caggal tigui o woppi lawol oto felmi lekki kanko ɗon ko ɗon e ɗon o wasi fittadu makko rewɓe ɗiɗi ɓe noon woni maygal makko ngo e sehil mum kañumen tigui mbarmi hen nawama tigui to hôpital mo Ziguinchor kanko woni goski makko ƴettama nawama toon tigui to morgue hôpital Ziguinchor ko leydi Sénégal ha joni keɗone Ousmane Sonko kañum woni secrétaire général landa Pastef o suɓama o waɗama tedde liste national landa Pastef ko mandataire landa ka noon hono biyeteɗo Ayib Daffé kañum e gardunoɗo e député hono Amadou Ba noon taw komo Pastef ko kamɓe tigui arnoɓe kay to DG woni direction générale des élections aleta hanki o ko kamɓe ɓayyini oɗon habaru wonde ko Ousmane Sonko kañum waɗa tedde liste national landaka ha joni habruji men ɗemgal Pulaar ko to leydi Mauritanie puɗoɗen to leydi Mauritanie hono Amadou Ba ɓuuri lollude almudo bewɗo noon komo kewɗon yebde kala saaha e réseaux sociaux ji e TikTok ha e réseaux sociaux ji kala mbaɗowo jewte mum e kala saaha ko fati diine islam kanko Amadou Ba noon ɓuuri lollude almudo bewɗo dara makko walla mbiyen tigui jangguinirde makko ene tawi to jangguinde sukaɓe almuɓe ene tawi tigui toon to legal bitegal Mendes Nouakchott omo habra noon dendagal almudagal dendagal julɓe dendagal Nouakchott naɓe e ko wona Nouakchott ɗo e Fouta kala wonde kay ñande sappo e jeenayyi lewru dartodu janggo ndu woni lewru octobre ñande sappo e jeenayyi muɗum omo ɗamini tigui wadde mawlude ɗon to dayi ɗo dendagal julɓe kala ene bisma hen ha joni habruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen TECHHIL ko agence nationale pour l'emploi des jeunes ko catala daranigal kay ko fati kay daranigal ko fati haqqeji jeunesse haqqeji sukaɓe e ngal ummini noon e ngal dari noon ko ummanade kay wallude sukaɓe no tigui battiri gollade no ummori tigui e wasam gollagu ko ngal catal noon ɓe koliri tigui wonde kay ɓe mbaɗi lancement projet tawi kadi ko projet phare on projet noon ko pilote on projet noon ko wallude kay fodde temedde ɗiɗi sagata ɓe gollani no golliri kay ha no hannirta ni taw koye fannu ndema appel candidature noon wonande kay yiɗɓe jeeyede eɓen temedde ɗiɗo neɗɗo fotɓe sélectionnede waɗama guila aset nogas jeetati lewru septembre gonɗen ndu tawi ko ministère de l'autonomisation de la jeunesse de l'emploi ko kañum waɗi on waɗi kañum tigui waɗi
kañum tigi waɗi ɗum e tawi ko waɗi ɗum noon koye hella mabɓe Facebook capanɗe jeenayo e ɗiɗi diplomate uji capanɗe jeeɗa ɗiɗi yimɓe taw ko jogui sukaɓe taw ko joguiɓe diplôme aji mumen kañumen tigui ƴewete kañum ƴewete golle beele kayi ene mbawa tigui wallede kay keeɓi tigui contrat ji d' exploitation tawi ko périmètre uji agricole keeɓa nokkuji mumen mbaɗene contrat ji taw mbawa gollade hen hano hannirta ni ɓe keeɓa guesse mabɓe noon taw ko guesse maaro tawateɗe to nokku biteɗo nokku biteɗo bakka jekka walla ne tawe nokku walla to erkise ɗi nokkuji kala ne tawe e nder falde roso foof noon ko yidde kay yidde ɗoftude miijo e ɓooje hoorejo leydi ndi Mouhamed Cheikh Al Ghazouani ɓeɗo temedde ɗiɗo sagat noon fodɓe sélectionnéde moni e mabɓe kala noon ma toɗɗo ma heɓ kay ma totte fodde hectare uji jeeɗiɗi fodde 7 hectares goto mom kala ma totte tawi kadi ne wondi e crédit woni balal ñamade haalis no wawi gollorade ndiɗon leydi hano hannirta ni wawata jeetan noon e ɓeɗon temedde ɗiɗo ɗaminiɓe sélectionnéde kay ko ɓeɗo ɗiɗo critère uji ko ardi kala ma gona Mauritanie najo ko rewi hen yataw kay duuɓi maɗa ko famdi kala ko duuɓi nogas to heewi ko juuɓi capantati e joyyi sarɗi tataɓo o noon joguiɗo kay yataw jomum ene jogui diplôme taw ko diplôme BTS walla bac plus 3 walla ko ɓuri ɗon kala yataw kadi jomum gollaki woni tigui jomum woni koye chômage mo ala golle yataw kadi jomum kadi joyi ɓinguel on yataw jomum ene jogui walla diplôme agronomie hayso ala kam joguiɓe diplôme agronomie kam kañumen ɓuuri wonde favori kañumen tigui ɓurata wawde hebde ko fati kay ɗeɗon golle ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen leydi Mauritanie jeeyama e sappo e tati leydi Afrique ɓe dowlaji tedduɗe Amérique suuɓi e mbadi kay ɓeydude gandal mumen to banggue formation e fannu koniyankagal leyɗele sappo e tati ɗe noon ɗe Mauritanie moni jeeyaɗe hen leyɗele sappo e tati ɗe Mauritanie jeeyama hen woni tigui Mauritanie najo noon cuɓaɗo kay yo ya fade ko fate oɗon formation ko colonel Salem Wula Soydi kañum woni chef adjoint de la division centrale des matériels d'état-major général ko fodde capanɗe jeegom noon officier ji tawi ko officier ji responsable uji de la logistique militaire west africain e Amérique naaɓe kañumen pottitta pottital ngal noon ko toon to Douala e nder leydi Cameroun ɓe mbaɗi toon noon fodde balɗe ɗiɗi ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen e nder toɓoji cakkitiɗi tinede e nder leydi Mauritanie tinama tigui panneau solaire uji wuuro witego Aoucha El Vilane tawatengo e nder commune mo Tachot boni panneau solaire ɗi boni hen no fewi kay hono no hollirama kadi gueɗe kewɗe kadi kaake kewɗe kadi tutinama boni tigui e nder région de Gorgol to Trarza ha to Guidimawa kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono no mbiruɗen gardinde kadre ɓuruji men Amadou Tijani Thiam kañum woni ministre des mines et de l'industrie mo leydi Mauritanie o ƴetti lana makko ndiwaka aleta hanki kikiɗe o yaɓani ko Dakar lamorgo leydi Sénégal nayimo to noon ko tawtoriyede première édition du forum économique mauritano sénégalais on forum noon ko altine hande o fuɗɗi ko balɗe ɗiɗi ɓe mbaɗata oɗon forum altine hande o noon ha talata woni altine hande talata janggo omo yaadi toon noon e sete timmuɗo e nder hen tawi hen ministre du pétrole de l'énergie wondude tigui e directeur général de l' agence mauritanienne de promotion des investissements wondude tigui e délégation patronat woni joom ngaaluji mauritannaɓe maɓe cifto noon cifanɗe kewɗe no fewi hakkude kay ɓen pelle e joom ngaaluji taw koto fannu privé ha joni habruji men ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗena to leydi Mali udditgol école aji leydi Mali année scolaire 2024 2025 fonno wonde tigui ñalawma janggo 1er octobre ɗum dirtinama noon ha nayyi lewru novembre fandu tondu 2024 ko altine hande o noon habaru o sakti tawi kadi ko jaagogal kalfinangal ko fate jangde nder leydi Mali kañum bayyini oɗon kabaru o bajini kabaru noon koye télévision leydi Mali o holliri noon saabi dirtingol école aji ɗi udditgol école aji ɗi ko oɗo saaha joni leydi Mali no sifori ni saabu kay leydi Mali ne tawe catastrophe naturel saabu leydi ndi kala e oɗo saaha ne tawe e yoolari mawdu no fewi yoga école aji ko kumbuɗi yoga e nokkuji kadi école aji ko joom koɗaɓe ngala koɗande kañumen koɗi hen ha joni habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali keɗoɗen ha joni madame
madame Fatouma walla bien sokhna Fatouma Batuli Ñana ko gardiɗo catala bitengala groupe Tulis ko neɗɗo dawrugol kadi sabu kay ko kanko woni hoore woni présidente mouvement biyeteɗo citoyen and bikko on o fuɗɗima caravane makko scolaire altine hande no heewade kala udditgol école aji hande noon capantati lewru septembre 2023 o udditi oɗon caravane taw ko caravane scolaire to legal bitegal Sotiba to bureau ji makko to société makko groupe Tulis o tawate e nder Bamako caravane o noon ko yidde kay wallude e semminde kay ɓen sukaɓe janggoɓe e jinnaɓe sukaɓe janggoɓe école aji kala e ɓe ɗamini noon feccirde e nder caravane he ujunnaji nogas kit scolaire rokkirde kay rokkude ɗum kay élève aji ɓe ɗamini kadi rokkude élève aji bourse o holliri ɗon caravane scolaire o wona tan e nder Bamako haaɗata eɓe ɗamini kay yettade e nder région ngaji nogas administrative beele nder leydi mbaɗi beele kay sukaɓeɓe kala ene mbawa tigui hebde naftorade e hebde ballal ummorade e gal ɗon catala bitegal tigui bitegal groupe Tulis ha joni habruji men ɗemgal Pulaar habruji men ɗemgal Pulaar ha joni kedde Afrique ala no mbatten so wona jabɓuɗen musidɗo men Alassane Oumar Mbodj. Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama. en calmitima Ghali Aboubaye calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men ɓuuri tewde e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Mali toon yimɓe nayo taw kadi ko liggotonoɓe to Barigo Gold ko compagnie o qirde taw ko kanadieji en dey mbawi hono jagguet toon ɓe mbi noon ɓeɗo ko ho cadre uji taw ko malinaɓe liggonoɓe oɗo entreprise ene jogui dey kanŋe kewɗo no fewi taw ko noddirteɗo taw koɗo ko lulo gun ko to ɗum noon ko ɗum e jagguira toon to banggue hirnague leydi ni ɗum noon ko guila e ñande aljumare ɓennude nde ɓe mbawno kadi kono nangueɗe toon to Côte d'Ivoire toon de ene wayno commission mabɓe ko toppiɗiɓe ko fatte e ɗin élection ngaji ƴetti balɗe nogas e tati gam wawde kay wadde recensement ɓiɓɓe leydi ndi ko fati noon e wotoji mabɓe ɗum noon fuɗɗoto ko ñande 19 lewru dartoon ndu ha 10 lewru novembre ɗum noon ɓe mbawa ƴettu ɗum ɗum noon ko addi aɓe jaɓana taw kadi ko sumgoji mabɓe ɗum noon ko décret e jutto conseil mabɓe taw kadi ko jakorde ko wawi ƴettude hono oɗo décret Togo sarɗiyankoɓe hono sarɗiyanke Sénégal najo ɓeɗo hono Guy Marius Sagna kanko de ko jaɗo toon to Lomé toon ko fati noon e nder mbadi cadre uji cadre taw kadi gueɗe hono parlement taw ko CEDEAO ɗum noon toon to yano toon wawde kay taw traité kono batugu ñande alatare nogas jen lewru ndu goɗɗon ndu caggal kay taw ko tisubar en nguɗon noon batu taw kadi ko fati koye plateforme d' opposition taw ko leydi hono Togo biyeteɗo hono taw kadi ko dynamique pour la majorité du peuple ɗum noon woni DMP ko kamɓe dey mbaɗi toon oɗon ngal ɗo pottital kono noon ngal laataki wadde toon nde tawno waɗi caɗele kewɗe ha addani noon dañƴi hen kanko oɗo taw kadi ko sarɗiyanke mo leydi hono Sénégal dañƴi hen caɗele hani o gañi hen to ko Kenya ɗo no ɗo wiyete ko Bofas Kumburi Dura kadi ko jaro e duuɓi 97 o wi noon ñawoɓe mabɓe yo mbaɗ feere jaltira kuulal ngam kay taw kadi ko dag wiide kay yamirde kay wonde ɗin crédit ji taw kadi a mbawa kadi kono lawlirde o wi kadi e nder ujunaji 214 ngal ɗon kuulal jaɓanoma toon ko crédit ji te layyeknaɓe kadi e wonde kadi endunaɓe ɓen jeeyano ko e ngal ɗon kuulal ɗaɓɓannogal nde oɗon saaha Cameroun landa noddirteka taw ko woni univers aɓe gondi noon e tawde koye coalition toɗɗiɓe taw kadi ko donɗi akere muna yo taw kadi ko ardanoɓe yo ko jeeya kadi e ɓen ardo yimɓe ardade kono leydi ndi taw ko wutoji mabɓe paaɗi e hirande ujunaji 225 cadda toon de ene wayno ko directeur mabɓe hono général ko fate kono poste hani e taw kadi ko cadre uji taw kadi ko landa gorka e
e ɗowngu kadi leydi ndi ɗum nde ko beto ala riddi kone o wiide o jaggama toon ene asatare nogas jeetato lewru ndu goɗa ɗum noon ko caggal kañum ko tisubar ɗum noon ko fati noon e nanguere makko toon ɗum noon ko fati ko e nder ɗo wonno ɗo e direction ngaji mabɓe taw ko général ɗum noon de renseignement et d'investigation woni DGM ɗi e ɗum noon kono ɓen kadi ɓattiɓe kadi kono kaldi ɗum ko ɗum ɗon kanko oɗo directeur ɗum no mbiɗa ni so ko parti au pouvoir ala ridi ko kanko de ono jagga toon bandiraɓe musidɓe ko ɗo kadduɗen e habaruji men e dongre Afrique taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbocc gam weltare Ayabo TV. Gonkay mini ande keɗa tomi ko jahande heblo sukaɓe Afrika nde tawno jande nene laaɓi kadi humpede welami humpitede ɓuuri humpede humpede welani humpitede ɓuuri humpede kala jiɗɗo humpitade yo humpito jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV takkusana yoni ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamma Siley Ba to moƴƴanna ha to galle makko Sama Sa Kilinkara e ko taari ɗum kala munon tigui Alassane Oumar Mbocca golle ma juuɗi peewi ko anuddi habaruji men e ɗemgal Pulaar e nder dongre Afrique habaruji men jolam jabbiri koto leydi Liban paaɗena kene wona hande balɗe jeetati ko Israël kay nana jokki wadde bombardement ji mum musde no feewi e nder jokkuli leydi Liban he kala e yidde kay e tawi kadi e wideɓe kay so wona e wideɓe kay so wona kay ɓe momti ha laaɓi catala bitengal Hezbollah ɓe dartinta oɗon guerre altine hande noon capantati lewru septembre ɓe memi koye nder ɓernde leydi Liban woni saabu koto Beyrouth hakkude Beyrouth tigui lamorgo ngo koto toon ɓe beddi bomboje mabɓe koninkoɓe leydi Israël noon yidde mumen kay oɗo saaha joni ko fuɗɗade ummanade kay ko fate offensive terrestre woni tigui wadde char de combat ji mabɓe e militaire joɓe leydi enen naata e nder leydi he ene mbaɗa gueɗe kamtude no fewi hono ɗeɓe met toon to Gaza hono biteɗo Naim Kassem kañum woni numéro 2 Hezbollah o wi noon ɓoyata ɓe cuuɓa tigui lomto Hassan Nasrallah noon gardinoɗo tigui catala bitegal Hezbollah baraɗo tigui ko ɓoyani o wi kadi wonde kay Hezbollah ene paari kay dartade koninkoɓe leydi Israël kala so tawi kay ɓe pelliti wadde offensive mabɓe terrestre koɓe parɓe eɓe parat ɗuma Jean Noël Barrot kañum woni ministre des affaires étrangères mo leydi France o yettima guila alata hanki kiiɗe mo tawe toon to Beyrouth o waɗi erago noon faade laamu Israël nde mbasa tigui miijade wadde tigui oɗo guerre taw ko offensive terrestre o yimɓi noon ko altine hanki o yetti toon to Beyrouth o laatima noon o laatima diplomate occidental gadono kay adde Beyrouth tigui kay ko Israël waɗi offensive mum fuɗɗi offensive mum e nder Liban e Syrie e Iran kala kañumen koleri puɗɗima tigui dey mumen tawi ko balɗe kewɗe no fewi hollirde sunare mumen e metti mumen wargo kay oɗo biteɗo Hassan Nasrallah koto leydi Nepal paaɗena bilan mayɓe e toɓoji bannoɗi to Nepal aseta alata hanki bilan o ɓeydima no fewi saabu ñalawma hande bilan sakket mo keɓɗen ɓe jettima temedde ɗiɗo neɗɗo wasɓe hen pittali mumen waɗi kadi fodde temedere nogas jeeɗiɗo mbarmuɓe hen nogas e jeegom ko ronkuɓe yitede yaduɓe e wuuraji ɓe hen tigui leydi ne mabbe mumen woni ko wiyete porte d'histoire ha ɗo cuwa taw yitede koto dowlaji dentuɗi Amérique uddirten kabaruji men biteɗo Ryan Roth ko gorko o duuɓi 50 ko kanko de tuuma kay wonde pellunoɗo Donald Trump jinnoɗo warde ɗum toon to Florida tawi kadi ko fiyande fetel o fellunoma noon o darima altine hande 50 lewru septembre yeeso juge yeeso avocat makko noon holliri tigui wonde o plaidi ko non coupable woni tigui ko takka ko o wi wona kanko ɓe jeddi ɗum ha sori ladde tawi koye ɗemgal avocat makko wiyete ko Christy Mintillo ko noon wiyete ɓe daari noon koto tribunal fédéral to West Palm Beach en tawe to Florida ɗon tawe to banggue worgo ɓaƴƴo funnague dowlaci tentude Amérique Ryan Roth noon o nanga ko guila ñande 15 lewru septembre waktuji seeɗa kay caggal nde
foftino on Donald Trump wargo musidɓe tedduɓe gasi haalaɓe ceera ko ɗum ɗo wonno ko min tongal noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawan yiide hen to banggue nete ɓosoje ko Saydou Abouba kedde Afrique roɓino ko Alassane Oumar Mbodjo yo jaam Allah jogomi jogo on